nane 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 jabebe nane yo jabebe kanane C'est bien ça. Nanno sim nanno abi nemi nan yidi sim goro hande mi jabi non hande am sim jitta ala cede do kala para mu cumna nan to en kadi para fu do sattude na min bana en mutti be hay e sim mi wala tewi sim bi abi mo wala ko ak yow sim bi ey sim bi so tawi ko plan mawɗo noon ɗum woni gottade galle ma fof no worno ɗum ko 10 000 francs tawa ko galle familial ko bool booyal mawgal ngal ɗum ko 10 000 francs ala caɗele ma yettore waktu inchallah ren ala caɗele de lamdam noon ko fonda ha fori nayi mbaɗene ala suusa lamdam warane jeewol gonɗo eno omo andino mesurité effet ji engrais jeeji ɗi ala kañi o watta hen ma minen ma jomum waɗa commande haala mbaɗa yiɗi kañ walla yiɗa kañ so wona on ɗon kañi jomta ha yo fottan eyyi omo heeɓi ma fottan inchallah ma ar ala caɗele a jarama inchallah rabbi wata sim liɗi yaboy sim liɗi yaboy wara ngo totalo e ko bimo ko 10 000 francs ko oɗon 10 000 francs eyyi mbaɗa sa waɗani hen ñomo ko yen ɗum ɗo en wa aleykum salam mbaɗon alhamdulillah kammal alhamdulillah mawɗum yettere allah ayr kalla kadi machallah tan kay mawɗum bisimilla ɗo woni place somme gojirde bisimilla ɗon tamper bisimilla ma bani bisimilla tan kay machallah a yettime Bottade fuɗɗade min nder kala palamo commuɗa Eh. nan to en wallahi ñiiri kala noon pala kadi mo jiɗɗa nani ɗo en so yi ñiiri buna nani ɗo en ñiire liɗi nani ɗo en ñiiri cengɗe nani ɗo en maafe nani ɗo en laccire haako nan ɗo en sim nani ɗo haylan ande so woni pulago de wallahi woni pulago wallahi wallahi to ɓolo woni wallahi wallahi eyyi min ɗon Ah. komi baddaɗo e moɗo ɗon ganduɗa sehlam goto kawa wiyeten bidwel tani amadou ba wallahi kañum waɗi ɗum o wawi liggotono wallahi ɗon so ligga neɗɗam booyam noon wallahi noon joni noon mbeɗa yiɗotono golle wi kam oɗon jiiɗotono liggoto eyyi wayno livreoɗen eyyi minne komi professionnel hen lumbel mbiya lumbel lumbel laane ndeysan ka ferlaki wallahi bisimilla wallahi bisimilla jolof tigi jolof tigi ndeysan ndeysan wallahi jolof ah mbaɗa sohluno livre o mi yiidima hami kanti mi waɗi abiji hami kanti yettere allah noon tawde ari kono noon an hol hen ɗum mbawɗa wiɗude ɗumɗa wawi ɗum keɓe ɗe cewɗi ko jakarta walte max walla komeji hakkude waɗi ɗumɗa wawi ɗum min kam sinno ko bange permis wiide ko joguimi ko double permis wawi ɗum façon ko
an puɗɗorimi dow rugoye sare wona panotir waɗi haa ɗo tuwa ruhan ɓeɗɗami e fof dogganno kadi donnugol jooɗugol donnugol professionnel ko rumɓe no mbiyetonomi ko professionnel kono joni dal eyi tawi aɗa andi a amata amat diallo wonete amat professionnel diallo kono tawi ɗum ɓe noon mbiyam gara libre kono haɗa gangani kam on cuwa andude komi garaki wona amat tan joni aɗa waɗa jogui permis walla ala aba permis aɗa jogui président dentité am noon adduran waya so bettu adduran dentité am fin tan ko tip saga wan saɗa heeɓi tan kaji komi jettito kadi to gonɗa waɗ ko wallay no ay mo anda a jogui permis permis ala so kala ko liggotoɗa aɗa ɗamini dañde ko Avenue Casamance judiciaire. Judiciaire. Woni ko wonde an pro a waɗi crime a meeɗa waɗde délit a meeɗa jogdade justice haali feera wona tirti barnamo omo lattuno ɓiye tan ɓeɗula ala waɗarama tan ɓe mbaɗi tan arama tan lappiɗum lappande goɗɗi ɗum ko deni eyi ɗum ko deni eyi ko wona ɗum ko an ala ɗin noon allah dandi mon bani so wona ɗo ɓe wonde ɗojjuno man lawani en yadde yaasi en ga kam feera ɗum waɗ nder ɗojjuno kaarma o kam woni ko dirta dirtata c'est bon wona ɗum ko par ce que donnowo ala so jinnite ko en vision fo inno bonne vision yiide tan mba mbiɗi wawi yiide ko suuɗi sago ko fewi eyyi joni foti palo so ɗum ɗo sarande pala ɗum ko fot fot estin fot fot bon soble soble o jogui ha soble o tarade ɗo de ɓe ko temedde jeeɗa e capanɗe jeeɗiɗi e jeeɗi jonɗa camgede fot ɗum ko hen jeeya ɗum ko hen jeeya ɗum wiyete ko ƴewno mbaɗa jogui réflexe par ce que aɗa wawi downu tan neɗɗo yalta hen sa ala réflexe tan woni mbaɗa ruɗani nde ɗum ha voilà fof ɗum wiyete ko réflexe haade toɓo sono taɓannoɗo mbiɗa wawi ruɗade mbaɗe ha nder galtoɓe leppa bon moƴƴi après les analyses après les informations sinon wiyenno ko affaire o waɗi validé walla invalidé an tu n'a pas passé le test pasani de o wimi pasani ko a waɗani validé sabu d'identité ala ala permis ala assurance ala casier judiciaire ma ene waɗi ka a waɗi délit ka ɗoƴƴi o goto surtout ɗoƴƴo kono noon anden kono fotma wen boob sax ɗum woni goongi en ɓe ɗono suuɗ ɗum ɗon walla wona eyyi ko gonɗa goongi en kono min gonno goongi en eyyi komi goongi enke kay ɗum tan fotma tan balle kam siɓano gardume ko jikke yaaka an oɗo baram jam laye hen ɗum won noon siɓano ƴetta fullo are nder ful balle kam allah kam ɗaɓɓuɗo ko hay maçon liggima ɗo en tan wona golla tan min komi intellectuel professionnel aɗani ko tahi ɗum eyyi sabu ko totteɗa ko ko ɗoɗo daga kam totteɗa ko kaali soɗa joni an waɗa min ɗen wona fullo non ko ɓe kay komi folo carte d'identité ma woni identification joni ala carte d'identité joni haalan min tan neɗɗo mo gandaɗa kay neɗɗo ɓuuri won folo ka fullo ko min fullo neɗɗo mo ganduɗa mbiɗa hayde goɗɗa min ganda oɗon somin gandi jiyanima ɗi baddude no kay oɗon gandi ɗum onon te ɗum ganduɗa stade ronde ɓayde siɗo ma eyyi joni tawde ko noon tawde ko noon tawde ko noon eyyi mi yaltini suhar korka e ma mi waɗire allah sabu waɗi ka alhamdulillah yo allah yetto allah yetto joni ha joni gonɗen koye test eyyi joni supposons joni gonɗa koye stage joni noon ñalawma foof mbaɗa wawi yodde 1000 francs le temps que mbaɗa anda ana koye ko wonɗo min franc kay waɗi hoorande min franc hokka ɓamen rek mbiɗa woppi sukaɓe mbiɗa woppi joom suuɗam liggoɗo suuɗi min franc
sika e wonde ɓeyɗon waɗa mbasi temen nayyi ala joni hay ɗum waɗi hoore ngare ga aɗa ɗum batte sinno goɗɗo fof walla biya ɗum seeni aɗa ande waɗa 3500 eyyi joni ay min biddi wattu on mbawa a woppat min wop a tellor min ga joni on tawde ko noon 3000 sali eyyi sa yiɗa noon voilà ɗenam 3500 o tan non c'est bon tawde 3000 c'est pas bon eyyi waɗi yidde liggade tan walla yidde liggade eyyi siñin siñinɗo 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 min arto ɗuga joni nder gonɗo ɓe jeeya o sira ko ndiyam woni on mbaɗɗa waɗɗa jowa ono inde sal wallahi dañi mballodir noon sa ganduɗo gollude kulagol ɗogi mi haranma kam a ari joni joni a waɗama engagé hefanake walla musse hen temedere joni tawɗo noon hande puɗɗoɗa gonɗo joni joni won gaynu waɗi ɗo wadde commande alhamdulillah wallahi minen machallah commande ɗum garat tan 5 sur 5 oɗo commande noon o fay ko beyi wawi cité ali sow cité ali sow mbeɗa andi to mbiɗa andi jeyi ɗum ko biyetete abou djubade ko ɓuuri ɗum wasal tawa ande abou abou djubade go omo je commande wawam jaba mara ceerno futtani dari ƴettama gonɗo salamu aleykum puɗɗorima ko abou djouba kecci ko karwas mawɗo joom wetu alhamdulillah rabbi kosam nenam aɗa andi abou aɗa andi abou wima min ko abou tan jimmi aduna abou tan jimmi feera ɗum fof yite hande mi naata golle salamu aleykum ɗin fuɗɗoro abou aɗa ndigay mbeɗa tan wadde yettere Allah waɗi inchallah sa ari ɗo sen yuuli takkusan tan gara nawanamo commande mo nawran ɗum sareɗo wan ala ɗum tanma moto joni ɗum ɗo ay ɗum ko garanti ɗum ko sécurité won ɗo anani ɗum wona caɓal ngal kadi ko jakkarta ɗo woni sécurité ɗum keso ɓurko andani ɗum mon ko place o sa ari ɗum inchallah tawa mi addi tottuma commande o jaha ala kanko jakarta bigo kunoworo tan tottama alhamdulillah anani sila o tottuma tawa alani keso patron yenda wala amadou koto fotanat wallahi komi jogue genam kosam ma soyani an moyɗinɗa ama joni a faami takkusan yo tawe ɗo galle makko direct de an nagal gallam après min tottede numéro so tawi a ɓeydiran notama omo waɗma jiɗe ha jettoɗa oɗo ni frère woto winɗuma mi yafima waɗi mo 40 mille winɗoɗo ala caɗele ɓeɗi moƴƴi ha ma winɗoɗo sabu oɗo ko dayal gol ala ko juɓat direct tan min tugal roof mbiɗa ko tan rocket daɗi guiƴam wona jarama amadou seydi alam daɗi guiƴam 5 heures mi ar sa juɗi takkusan tan a armi al noddoya nenam joni miyam mi yiidi abou djiba wala ɗo ala en wawi mbasa tawde ko rof noon nane jaɓɓeɓe nane yo jaɓɓeɓe kanane